Non kadi mi haala. Min addi kadi dossier on ka TikTok ga. Voilà. Ɗum kadi aray Alpha Jon hino mo ɗo. O adresse e ma mi waɗana on taw mi tagay no yewtude. Bleda, ila hanki yimɓe noddi lan fii o affiche mo wonɗa wadde. Mi sikki hara gayni ɓay on waɗi mo hanki, on gayni mi wolaali hay fus, mi fanki bude. Hannden kadi la même chose kadi on watti kadi. Mi faala anndude ko honɗum mi waɗi on fii Allah e Nelaaɗo. Hara na, seke hara na en, mi faalaaka ɗiɗo piije entre meɗen. Anndi noon lan ko honɗum mi waɗi on, kala ko mi waɗi on mi excuse to. Min na yo on accanam, parce que mi mérita ɗum ɗo, e mi faalaaka kadi yo ɗum ɗo wonu entre meɗen. Lan anndi kala ko Cartel waɗi an Bledar haray ɗa ɓaawo muɗum. Mais kanko taw déjà yo yaafo kon prononce innde makko nden ton taw. Mi hewtaali mo taw kanko. Mais en tant que Bledar, a neɗɗo responsable, a neɗɗo mo jama on siivata, a neɗɗo min mo mi marani teddungal, na ɗiɗo piiji min mi habborno ma. Hay si goɗɗo waɗino an, si a participino, a ndaari a tawi ɗum ɗo no ton ko min Binettu woni ɗon. No woduno ko wowla e ko waɗa goɗɗum ngo itti noon, sikka an tigi bamba affiche an on ɓaawo hara mo waɗa kuruwa Bledar. Hiɗa anndi, min ka mi won ɗo, kono innirɗa noon. Oɗo an hannde affiche ma on hiɗa fokkintini goɗɗum. Mi heɓi appel, min ko mi haaloowo, an ka international, an ka artiste international. A faami ka? Kono hannde min ka mi won ɗo, mi waawata heɓude ko anndanɗaa hoore ma, ko appel ji ɗi anndanɗaa hoore ma, goɗɗo informan mi goɗɗum e ma, min mi jogaaki numéro ma, mi yewtidata e ma, mi anndaa ma, mi nani noon an ko mo a Maali, peut-être, mi anndaa noon ko honto e Maali. Min kadi la. Ɗum ɗon tun Bledar, ɗum ɗon tun ko nanɗa ko mo mi Maali kon, ɓa ko mo a Maali, ɗum ɗon tun yonino. Hannde kala mo faalɗa heɓirde numéro an, a heɓiray numéro an. Hara na ya jooɗo ka réseaux sociaux tawata ko tuma menace ɗon lan, okkuɗon lan poussière haa mi yirgi gite an nden si waawa anndude numéro an. Ɗo marno mo landoɗa numéro an, Bledar. A waawata innugol en tant que Bledar e Binet, a alaa hay gooto mo heɓira numéro an. Ɗum ɗon a wowli ɗum tun ɓaaray, hiɗa ka yeeso téléphone ma. Mais min hannde, oui, bien sûr, mi alaa numéro ma. Mais si lan faala heɓude numéro ma jooni, mi noddete. Parce que ila hankin ko yimɓe ɓen haalan e hoore voyage, kam mi won ɗo réseau alaa. Mais malgré ça, yimɓe ɓen addananno numéro ma, woodno addanɗo lan numéro ma. Ni lan jogi numéro ma, mais mi noddata ma taw. Parce que na ko wonde teddungal wonɗa waɗugol. Lan heɗi on non. Voilà. Jooni non, Farba. Alpha Jon, anndi min hannde miɗo ka yaasi. Walaaki mi neeɓay ɗo. Woni heyno banndiraawo on, Binet Daga a feewa. A feewa few. Min mi haalante ɗum en face. Mi haalanama ɗum ɗon a feewa, ka ɓoy lori wa saasiri. Ɗum ɗon kadi mi haalanama min Farba Sada Lindin Kunde mi hulataama haalangol goonga. Jooni si dossier ma on hewti, na fii hanki men hiiɗo yimɓe buy iwruɓe Sénégal no ara ƴawa ga. E hiɓe inna way moodi vraiment. Piiji goo no ton. Ɓe haalude, ɓe inna way menen mawɗo meela, on no men naɓay mo retraite. Sabu ko ari ɗo yewti kon, ɗum o yaha e retraite. Si o nawi, mo tawa hannde ko woni janfaade banndiraaɓe amen leydi Sénégal, wallito on e piiji ɗin fof e bonundeeji buy. Si feƴƴi ɗon kadi, dossier ma on ari hanki men innuno wayo ɓe partage ane live on arda, inda ɗa e voyage, mi nani, mais mi jaɓaali taw. Jaɓugol ngol ko Allah waala mo anndi, hakkunde ma e Allah. Aray banndiraawo, an kon ɗum waawirɗa ɗum, an e o danseuse jo ma, parce que ko kanko addi dossier on. Wonno no waawirton hannde ko aduna on fewndi ɗo, banndiraaɓe. Hiɗon e o culture men, hiɗo waɗude ɗi culture ji. Tawata onon hannde kadi ñande o ko ñooña hakkundeeji mon. Ene, ko ɗum wonno waɗude, ko ɗum woni alaa heɓaade, en fait. Oh, alors, mon sang. Bien, quoi. Tranquille, ça se passe ? Ouais, ça va, et toi ? Bien. Oh, t'as pas un... Attends. Bledar, ɗum ɗo fof ko an mi feli. Mi sikkuno. Mi sikkuno, hay si an hara mi meeɗino dekonude e ma, hara mi meeɗi waɗude ma ko moƴƴa. Elle haa hannde, an e min en échangeali téléphone. No nanirɗa ko mo mi Maali non, ko non mi naniri ko ma Maali. E mi yiyayno kadi ar tuma ɗa utilisation ji an ɗi weli lan haa, parce que mi suivete deux fois, mi suivete e yewtereeji mon ɓaawo ɗo non goɗɗi goo, parce que goɗɗo goo wowli ley ga, méthode no yewtirayno ɗon ɓaawo ɗo non e jooni on gayni changegol complètement. Ɓaawo ɗo hari kala ko wonɗon yewtude hay boobo pen yiɗay nanugo, yiɗa kadi écoutugol. Hiɗon anndi façon ɗo no ɗo yewtiri ɗum. Mais ila change ɗon ɗum ɗon, ala numéro am, mi ala numéro ma. Kono non mi sikkuno en tant que mo Maali, a waawata no tewtaade Cartel. A faami ka Cartel.